Banndiraaɓe sehilaaɓe, on calminaama, mi juuriima on. Ko miin o Bocar Ba arti haaldude e mon e chaîne YouTube Bocar Ba Tigre TV. Mbaɗon abonné pour heɓde information ngaji affaire histoire. Hannde noon ko vidéo baɗɗo courte seeɗa, daɓɓiɗɗo, kaaleten affaire ma na nganndanɗaa hoore ma, sabre El Hadj Oumar, biyaaɗo tottitaama ɗi to lebbi ɓennuɗi. Mo haali on ɗon sabre noon naati affaire histoire et mémoire. Mbaɗen feere kadi attention affaire histoire e affaire mémoire. Eɗen nganndi on ɗon sabre wonaa sabre El Hadj Oumar, ko sabre Amadou Ségou. Pourquoi wawata wonde sabre El Hadj Oumar? Parce que El Hadj Oumar, dernier makko combat mo waɗi livré o, wonaa contre français jo wanno livré. Wanno livré ko contre coalition mana ngannduɗaa hoore ma, Fulɓe Masina ene wonde animiste uji bambarɗi mo haɓatno. Donc, ɗum ɗon waɗi impliqué que effectivement, dernier combat El Hadj Oumar en plus o perdani, donc ɓe jaggani mo, ɓe pawani sabre o e juuɗe makko. Sabre El Hadj Oumar o en plus ɓuri juutde, on waɗa en peine 1 mètre 30 ha 1 mètre 50, mètre e 50 centimètres, mètre e feccere ha toon. Alors, oɗo sabre mo jiiɗen ñanden avec président français, men du moins autorité française uji, e mana ngannduɗaa hoore ma autorité sénégalaise uji, ɗum ma change mana ngannduɗaa hoore ma histoire. Holno changirta histoire? Parce que so woni sabre El Hadj Oumar, on serait convenu que en jaɓanno ko El Hadj Oumar, mana ngannduɗaa hoore ma dernière bagarre ko français jo waɗi o perdi. Ɗum c'est pas très vrai, ɓe keɓti épée makko. Voilà, comme héros ji kewɗi no waɗi e nder Afrique. On ɗon sabre noon, El Hadj Oumar kanko o hawaaka, donc forcément ɓe keɓtani sabre makko. Sabre makko no waɗa précieusement gardé e nder famille makko, affaire Bandiagara. Donc mbatten attention ko affaire uji histoire, histoire et mémoire. Parce que elno wiyete histoire ni, fenaande so haalama laawol gootol, laabi ɗiɗi, laabi tati, encore ko fenaande, mais fenaande so haalama laabi 1000, nden ɗon fenaande ene waawi wontude goonga. Donc, mana ngannduɗaa hoore ma e histoire hannde e mémoire uji men hanki, mbaɗen feere beaucoup attention e ko haalete. So wonaa ɗum o histoire change an, sukaaɓe jibineeɓe hannde, jibinteeɓe hannde ɓe, ɓe cikkat ko histoire o ko noon yaari, walla ko noon winndira, alors ko histoire o ko waɗa dévié. E histoire ɓaleeɓe heewɓe ko waɗa dévié depuis antiquité ha Égypte antique. Eɗen nganndi hannde no winndira ni, e au fur et à mesure e nder adunaaji ene njuuta, ene waɗe defte, ene rewne e télévision ngaji, ene waɗe e defte sukaaɓe, à un moment donné yimɓe cikka ko goonga. Alors histoire ene haawni, no winndirte ni ene haawni, voilà. Donc information so ne hokke rentete. Donc so woni jooni hannde ko sabre El Hadj Oumar ha yimɓe njaɓi ɗum ɗon, dans 100 ans ma change ni mana nganndanɗaa hoore ma karallaagu El Hadj Oumar. Ko ɗum noon poɗɗen renteede, rentaade. Minen noon ko min, ko ɓe mbiyata gardien des temples, min ngoni ko e reende, min ngoni ko e mana ngannduɗaa hoore ma e wittu mana ngannduɗaa hoore ma pour danndude ko balle e golle héros uji men hanki e ko mbaɗi mana ngannduɗaa hoore ma e voie purement historique, taw ko voie purement historique, taw toɗɗi koye analyse mana ngannduɗaa hoore ma histoire, toɗɗi koye goonga. Goonga e nder histoire noon ene haamni anndude, il faut mbitta, parce que ko mbimi ko ene changé, mana ngannduɗaa hoore ma e nder histoire. On njaaraama, chaîne Bocar Ba TV, mbaɗɗon abonné. Merci beaucoup, on njaaraama.